kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebo bayaw Piindi TV won be nder leydi Sénégal haye bowal leydi onon kala kubal on calminama on jettamon bismama e plateau mon robindo jayndeji hono kala subaka en garti e odo nyalawma hande ngam humnude aadi adamene modon ko himnude on ko jayndeji leydi Sénégal dawri joni koy majjipaden hande ko aljuma sappo e jeegom lewru witendu juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati jayndeji leydi men e oɗo subaka hande kañumen kala ngari koye titonde wotere titonde nde woni ko laamu leydi Sénégal woni gouvernement hucciti hanki e jayndiyankoɓe woni ɓe kaali toɓɓe gonka leydi ndi guila e fitinaji ɗi ha kadi e juule taske tijane nde jayde gendiri nde lo soleil kam uddita damal e oɗo subaka ɓen ngari koye manifestation ñande goo e ɗiɗi lewru juin ɓennudu ndu tawi noon ɓe mbi ko laamu leydi Sénégal e oɗo sa hande ne wayno labbitini gueɗɗe ha laaɓi ceer hanki e yesso jayndiyankoɓe koye on tuma noon ɓe garti e fannuji kewɗi ɓe mbini hay koppiri on mo ganduɗa kam woni Walfa TV haala muɗum ina tawe toon gouvernement o hokki holko jeeyi sababu kuppi on ɗon signal Walfa TV woni Walfadjri kono kadi ɓe garti e juule taske tijjane nde tawi koye konguɗo mo ganduɗa woni jagorɗo kono kadi gouvernement o ɓe kolliti deñude hakkillaji ɓesgol leydi Sénégal kala e kuuɓal kono ɗum jayndiyankoɓe kolliti artude e ko ɓuuri yaaji eko fati e banggue manifestation ngaji ɗi hani e on condamnation Ousmane Sonko fofde ɓen ɓe ganduɗa ko jagorɗo huccinnoɓe hanke jayndiyankoɓe garti hen kono kadi ɓe jejjitani ɗin vidéo ji polémique woni ɗin vidéo ɗi ganduɗa gaddi gulwulti e police hani e on ɗon blocus mo Ousmane Sonko jagoɗo tambide gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal Antoine Diome laɓɓitini ha laaɓi ceer kono kadi mo ganduɗa ko biteɗo hono Ismaïla Madior Fall garde so kañumne arti holko jeeyi sababu ha hande Ousmane Sonko fawaka junggo ɗin ko goɗɗinen jaaji e hello tati e nder nden jayde witende Le Soleil jayde gendire nde jayde li quotidien kamne arti e ko yiwiti ha joni e gonka leydi ndi ɓe mbitande ko won pelle walla won yimɓe dari ngam ha joni jibde leydi Sénégal koye on tuma mbi ko laamu leydi Sénégal darima ngam huccidde ɓen ɗon tawi koto banggue laɓɓitinde fanno woni koto banggue communication manam humpito ɓe kolliti wonde ko ɗin manifestation ngaji musɗi badnoɗi ɗo e dumunnaji jewtuɗi ɗo ɗi tawi noon ko woni yimɓe mbaɗi hen juuɗe mumen ɓen yimɓe ngala ɗo e nder leydi ndi kono kay goni ko toon to caggal leydi tawi fandare mumen koyo Sénégal jiibo ayo e on ɗon tuma dañanno mbaɗiri ko jiiɗi ko ɓe mbi ko laamu leydi Sénégal holliti ina dari ngam huccidde ɓen ɗon foof tawi ko yidde artirde jaam duumiɗo ɗo e nder leydi Sénégal kono kadi ɓe garti e ko yewiti e ɓen heɓɓe hen nanguede sukaɓe hewɓe hen gonno tawi ɓen ɗon ko mineren woni sukaɓe wasnoɓe ɓe jettaki duuɓi sappo e jeetati ɓen kala e o saaha laamu ngu wi e konngudi Ismaïla Madior Fall ɓen ɗon kala keeɓi hokkitede ɓesguli mumen jayde Le Témoin kamne arti hen ɓe mbi ko on émeute bannoɗo e daroɗo ndu lewru juin ɓe mbitande colonel général Amadou Ba son la riposte manam kanko hoore jagorɗo o darima ngam habtade ɗin fannuji kala Ismaïla Madior Fall jagoɗo tambiɗo gueɗe ko wiyete banggue hono ko wiyete justice leydi Sénégal woni banggue lawol o wi o marta e famminde bandiraɓe holko jeeyi sababu ha hande Ousmane Sonko fawaka junggo omo yanni hen e nder nden ɗon jayde kono ɗum Félix Antoine Diome jagoɗo tambiɗe gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal kañumni arti e on ɗon
enquête mo ganduɗa e oɗo sa handi nana tigi woni e waɗede tawi koko wiya woni civil en ne jiya ina jogui arme e dow otruɗo ɗum ɗon noon o wi ha joni ko ɗum yino koye saaha manifestation ngaji ɓennuɗo ɗi kono ɗum ko arti kadi ha joni laɓɓitinde on ɗon blocus woni ngol kurlugol galle Ousmane Sonko e ko yewiti e on ɗon fannu fandare nde e wiide kanko jagorɗo ko wadde maintien de l'ordre manam artirde jaam e deere e nder leydi ndi kala e kuuɓal ɗin konngudi ne jaaji e hello jeegom e jeeɗiɗi enen nden jani witende les témoins jayde le quotidien kamne arti hen e on ɗon gestion to banggue manifestation ngaji lewru juin woni joggal laamu ngu e darde muɗum kala ɓe mbitande ko laamu ngu yoɗo saha hannde ina wayno arti hen gam laɓɓitanede ɓesgol ɗi kala e kuuɓal kanko hoore jagorɗo Amadou Ba o wi tan ko kala neɗɗo mo ganduɗa inde muɗum walla junggo muɗum moddi ɗin manifestation ngaji jomum ene wayno koko jaboto ɗen baɗe muɗum woni koko notto e lawol so tawi jomum jaggama koye enquête wona Ismaïla Madior Fall jagoɗo tambiɗo gueɗe ko yiwte banggue ñawoje leydi Sénégal garde so o wi ko Ousmane Sonko kañum tigui oɗo saha hande foti egginde hoore muɗum to galle mum to yaaha waɗan honono cohaɗo e kaso e on ɗon tuma noon e wiide wonde so tawi ɗum laatima fanno ne wawi wonde ɗiɗi ne wawi ñaworde sama ɗon e ɗon wonde watte kono e wiide makko wonata appel sabu o ñayra ko par contumace jagorɗo ne femme ene yañi hen e hello jeetati jeenayyi e nder nden jayde le quotidien jayde la tribune ina wayno kañum ne ardi koye ɗi konnguri ɓe mbi ko mayɓe manifestation ngaji ɓennude ɗo ɗi kono kadi on ɗon incohérence mbo police situation mbo Ousmane Sonko ne wayno jaydenkoɓe ɓe mbi ko laamu ngu fammini kono noon hay goto famani ko noon ɓe mbi ko le gouvernement s'explique sans convaincre ɓe kolliti wonde noon ne wayno ko vidéo ɗi ganduɗa ɗi ko kolliroje won nervi woni goto e civil en ene jogui fetil kono de on ɗon wonduno koye police leydi Sénégal holno laamu ngu artirta ina wi wonde ɓen ɗon ene wayno gona ko yiwti koye police ɗum woni ko jaynenkoɓe jañi hen e on tuma ɓe gaari e on ɗon réplique mbo Bougane Gueye Dany ko on politique joom lande walla coalition gëm sa bopp kanko ne arti on ɗon enquête mo ganduɗa ko presse étrangère kanko Bougane Gueye Dany o wi ko ɓen jaynenkoɓe caggal leydi kañum oɗo saha hande ina wayno peññini fenade laamu leydi Sénégal ɗum ɗon jarani ni ko gouvernement o ina huccite Sénégal naaɓe ngam famminde ɗumen sabu ala ko mbawi famminde e hunde nde tawno gueɗe kala inana putini guite oɗo saaha ko konngudi Bougane Gueye Dany baɗɗo contre ko wiyete contre conférence de presse hanki caggal on ɗon conférence de presse mbo laamu ngu yuɓɓinno ɗo e nder wuuro lamorko ngo Dakar jayde l'Express quotidien kañum ne ari e ko Bougane Gueye Dany yiiɗi haalde ko ɓe mbi ko laamu ngu ɗo yinnoɗo ina wayno fammini yimɓeɓe nder leydi Sénégal e caggal leydi ko yiwte ɗin seppoji kono de on ɗon ko exercice raté manam ngal pilital wona pilital jewtogal no fewi sabu on ɗon gouvernement Mamadou Ba ne wayno no famminiri ni elle ɗum natani e koye ɓesguli leydi Sénégal won ha tengte ɓen ɓe ganduɗa ina tawe toon to caggal leydi jayde libération kañum ne ari ha hande manifestation ngaji ɓennuɗo ɗi ɓen rewɓe ɓe ganduɗa witeɓe rewɓe bois sacré jagganoɓe hen koɓe sappo e nayo e oɗo saha janenkoɓe ɓe mbi ɓe goni koye coup walla sous le coup de l'article 80 woni sudde konnguli biyoje bonɗe fewde laamu leydi Sénégal walla ni e maw leydi ndi Macky Sall siftinde ɓen rewɓe kala e oɗo saha nana mbaɗa ko wiyete ko sous contrôle judiciaire ɗum ko caggal nde ɓe nanggano e ko wiyete ɗin seppoji battidiɗi siftinde ɓen rewɓe kadi mbayni ko toon to Casamance rewɓe noddirteɓe les femmes des bois sacrés jayinde stade quotidien ko ɗon goddirten rewɓe men jayendeji hono no kala ñande aljuma walla ni hono no kala ñande no heewi waade kala saha artude ko yiwti e match Sénégal Bénin ne wayno barodde ko hande gummoto ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar aljuma hande subaka ngam tindade toon to Cotonou ɗo ɓe jogori fettude janggo match sanga 19h ene wayno noon ɓe mbi ko hitande caggal prestation makko mantiniɗo hakkude makko on kippugol leydi Bénin ɓe mbi ko Sadio Mané ne wayno ruttima yituɓe ɓe ganduɗa kañumen goni witeɓe les guépard e oɗo assiette paɗo ɓe garti on ɗon ñalawma mbo Sadio Mané wanno triplé bituji tati kono kadi ñalawma mbo wanno battre record Henri Camara to banggue bituji kono ɗum janenkoɓe mbi ko plan anti Sadio ina fadimo toon to Cotonou manam nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa ko keblunowo on kippu waɗi ɗum gam hadde Sadio Mané wadde briller e match janggo o kono ɗum ɓe garti e mercato caggal AS Roma Fiorentina Inter de Milan Lazio de Rome kañumne kadi ɓe mbi koɗo saaha nana tigui ƴama Boulaye Dia on attaquant équipe nationale du Sénégal pettowo toon to Salernitana ha joni ko toon to
Italie kono dum kadi jani ko be garti e ko yewti e gon erango mobilisation générale wonande bene kanyum tigi eri yo besngol li kala ketchagal mumen e on tumo non be mbi ko capitaine mbo kippu nas kippu mbo bene o bitel Sessignon ene wayno tan be mbi ko kanyum wadi avertir manam rentini o rentini jaafoɗon équipe nationale du Sénégal wonde match o wona match beebo kono kadi eɓe jogui fartangueji kala wawde fiide on ɗon équipe nationale du Sénégal champion d'Afrique en titre kono ɗum janenkoɓe garani en e Ligue des Nations Italie wadno waɗama éliminé hanki tawi e waɗi ɓe éliminé ko Espagne saabi noon final o foti wonde ko Croatie walla ni mbiyen wonata ko Croatie e Espagne jogoro wonde ko ɗo dimanche paaɗo musidɓe tedduɓe ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko jandeji meɗen dawruno e oɗo subaka hannde joni joni paaɗen koye rogere wattindide woni fait divers. Rogere men wattindidi garaten koko yewti e kabaru ɓurɗo mantinade woni kuccodiral ɓeɓe ganduɗa kañumen goni laamu leydi Sénégal mbiyen hoore jagorɗo Amadou Ba wonde Ismaïla Madior Fall e wonde maître Sidi Kaba e won mo ganduɗa ko Abdou Karim Fofana e jagorɗo tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal Antoine Diome eɗen gandi hanki ɓe kuccodiri e jayandiyankoɓe leydi Sénégal toon to primature woni toon to golloto kanko hoorejo jagorɗo ɓe garti noon e gonka leydi ndi woni ɗin seppoji battidiɗi laɓɓitinde fannuji ɗi kala e mbadi kuɓal konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko konguɗi moñoji ɓernde sa lama mbiya walla moñoji ɓandu so tawi kongol kutorɗen nde tawno konguɗi kewɗi kalama hen kono kadi ko enquête ina jokki e oɗo saaha gonka leydi ndi to banggue manifestation ngaji e tugnade e konguɗi mabɓe so tawi a ƴeewi walla heeɗima so tawi ɗum ɗon wawi nadde e hoore innamade ma fam leydi Sénégal wonno koye kaya mbeya leydi Sénégal wonno koye coup walla sal coup son beelama kutorɗon ngol ɗon konngol sababune konguɗi ɓe ganduɗa kañumen goni jagorɗe ɗe kono no wayi wade foof fammitinde ɓesgol leydi Sénégal hay sinno tawi hoore jagorɗo o hunima wonde kala lewru ma wone jagorɗe gonɗe e actualité ngar koccite ɓesgoli ɗi gam etade famminde ɗumen hay sinno tawi kadi fannu goɗɗo woni yiroɓe ɗum wonde ko laamu leydi Sénégal e oɗo saaha koko ƴetti lappol kesol walla dawal kesal gam etade huccodirde e opposition dariɗo jamma e ñalawma ina waɗa communication wadde déstabilisé walla laññude golle laamu ngu en paami laamu ngu e oɗo saaha hannde kañum no ummima gam huccidde hen kono noon to banggue communication walla banggue déroulement to banggue état e ko yewitti e konguɗi e lelgo konguɗi muɗum beele ɗum ɗon wonani ko tardi seeɗa nde tawno eɗen gandi hannde ko heewi ɓennama te kadi ko heewi aussi eɗen mbawi wiide ɓe daɗama so tawi woni ko joni ɓe gummi pour huccidde walla fammitinde ɓesgol e leydi Sénégal nde tawno hankkadi ni ko opposition eɗen mbawi idimaɓe e sokkorde ɗum koto banggue analyse meɗen enen ɓe nde tawno eɗen gandi communication kamɓe opposition koɓe puɗɗodi hen presque ko guila 2021 2022 ha oɗo saaha mbo kalaten sa ƴeewi ñande foof walla saaha foof ko conférence uji de presse walla ko point de presse walla ko kuccam mabɓe e jayndiyankoɓe to banggue réseaux sociaux e on tuma noon ko wadde ha joni fiirude laamu ngu to banggue ɗemgal donc nde laamu ngu yawata famde hankkadi tawi hewɓe e ɓesguli ɗi batti heɗade kono kadi jaɓande ɗin konngudi opposition donc so tawi laamu ngu ko joni faami ɗum eɗen mbawi wiide vraiment ma ɗum muus no fewi wawdeɓe fammitinde ɓesguli ɗi saabu ko ɗum woni ko jiiɗen e titre mo ganduɗa kañum woni jayde wiitede la turbine wiinde le gouvernement s'explique sans convaincre manam laamu ngu fammini kono noon o ronki famminde walla ronki nannude on famamuya e hakkillaji ɓesgul ɗi waɗi ɗum mbiɗa sikki ko laamu ngu e opposition dawdani pouram kadi aussi ko yimɓe joguiɓe hakkillaji to banggue communication ene ponno famde exactement kaɗo gon ko guila ko adi hannde e on tuma mbawa huccidde e laamu ngu kono ene gasa noon walla mbawa huccidde ɓe ganduɗa kañumen goni opposition ene gasa noon ko joni mataw fahamamuyo yettiɓe ko joni ɓe mbawi famde ɗum kono noon mataw laamu ngu ne jogui dalillaji labɗi e kala lewru huccidde e ɓesgol ɗi gam famminde ɗum situation ngaji gonaɗi ɗi ene moƴƴi hen kadi aussi ɓesgol ɗi ganda exactement holno laamora e holno kadi e holto tolna to banggue laamu en jii hanki wona tan gonka leydi ndi to banggue manifestation ngaji wona gonka Ousmane Sonko haala toon kono kay hay alhaali julde taske tijjare nde ɗum noon foof aussi tawama hen hayni haala CPI yalti hen nde tawno mo ganduɗa ko goto e avocat ji Ousmane Sonko biyeteɗo Juin Branco wonko haalno wima hemno gouvernement leydi Sénégal to banggue toon to Pays-Bas e on ɗon CPI
en nani ko maître Sidi Kaba jabti hen wadde eden mbawi tan déjà to banggue sino ko dandu wite ko opposition nana woni yeso to banggue communication dum ko kongudi walla ko fewji ganduɗa ɗi inen kollit nana yeso men e oɗo saaha wadde alay sago laamu ngu waɗa ko wiyete ko contre attaque woni no titre woni e jayde wiiri ɗo henna mbiɗa sikki ko jayde le quotidien ɗo wi wonde walla ni koto banggue jayde le témoin wiide wonde le général Amadou Ba son la riposte manam kanko hoore jagorɗo oɗo saaha o dartima gam yoptade ɗum ko ganduɗa ko woni ko wasa to banggue communication e ɗum koɓe daɗa no fewi to banggue famminde ɓesguli ɗi musidɓe tedduɓe so tawi leydi yettima won e nokku alay saago état wona fort état jogo sembe wawde famminde ɓesguli mumen nde tawno deƴƴere junde nde aussi no mbiyatni ene wawi addude probléme ne wawi addude sikkeji nde tawno so tawi deƴƴere woodi tan sikki wodatte so tawi sikki woodi kala ko innamade miiji to banggue ɓerde muɗum wiyata ko ɗum woni gonga walla so dañi to nangti to banggue kalnowo ɗum lelgo ngo walla kalnowo ɗum hayso tawi wodani ɓaade ko ɗum dañi ko ɗum nangtoto wadde mbiɗa sikki laamu ngu ene jogui oɗo saaha hande sembe walla ne jogui oɗo saaha hande doole wawde haalande ɓesguli ɗi huccidde ɓesguli leydi Sénégal e kala e saaha haalan ɗum hol no laamu ngu lelori e holto tolna e holto hucca e holto umma ɗum ɗon ne wawa hokkude ɓesguli ɗi andude exactement laamu ngu e golle muɗum kono kadi e laamaɓe holko poti ko wadde musidɓe tedduɓe ko ɗi konnguli guddirten ko yewi teeroɓe men jayde je oɗo ñalawma hande aljuma en jetti Djibi Dieng toon to caméra en jetti Ali Fall montage aadi moon e roɓindo jayndeji ko altini so Allahu lamɗo jaaɓi ɗo e nden on mbiyama aljuma moubarak. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.